Ngal heddo sakkito, yo jarlal sakkito. Anene so yaha, yo yaha to goral ngal yeehi, e ɓe gona e duwade, ɓe duwano cukalel ngel, ɓe kaala ɗum waajuji, yummade ko ni wano, yummade ko moƴƴo wonno, tinno sa heewi, muñ ɓe kaala toon kala ko ɓe poti haalde noon, so Allah ɓe moƴƴina, ɓe tindina debbo o, so tawi yeehi no tinnorto, no hoyirta, kadi no ganduɗa no wawata waɗirde respecté ɓe tawa toon ɓe. Taw ni ɗum ɗon haalanomo ni fadi kono ñande hen kadi man mbaynin. So yeehi ha ɗon timmi, nawe joni noon to baaba o, kanko debbo o murne, o murnete taw adan ɓe sikki comci ɓaleji. Ewa, so taw murnimo comci ɓaleji ɗi, ɓe ƴeftamo, ɓe nawamo. So ɓe nawimo ha to baaba to, o yetto ɗon, baaba o faddinamo, baaba o wooda ko haalnimo, heewa ni juutde, e wi tan ko sa hettinɗa koye, kalima Allah gorko ma, ewa, sa yiɗi ko weli min tan jaggu hen koye. Ewa, ɗum noon so metti, so weli fof, babiraɓe mbi ko ya jaggu hen. Saabu ɓeɗon babiraɓe hilifaɓe, jaranɗa hay sanno a welaka janggo e jaam, sa arti ala ɗo paaɗa, kewɗa faade galleji goɗɗi, a suusa artude galle bamma. Ɗon hankkadi en ƴeftoɓe ƴefta, nana cele, nana dirte, ɓe ƴefta mo, ɓe cuuɗa mo, ɓe kaɓɓina mo, ngabbina mo e pucci. Waɗɗinoɓe tawa dadimo, pucci nan dari, e ɓene, baɗɗinowo o tawa ƴefti kaala mum, haɓɓidimo kanko e jombajo o, hankkadi ɗon woni jomumen jalta, sukaɓe nde hen gulla, ɓen berlo kaaƴe, ɓen berlo ɓoore, e ɓen mbiya aɗa yiɗi yo salaki sa humanamo e lelo, ete mbadde hen jimɗi, eyyi ɗum so tawi koto woɗɗi to, so tawi koto ɓaɗi ɗo noon, ƴeewi tan ko yaltude e ngal ɗo leegal, faye ngal leegal, walla yalta e o galle, faye o galle, walla yalta e ndu suudu, faye e ndu ɗo suudu. Ɗum woni debbo hankkadi ne yeehi. So duuɓi 16 o yaranno ko ɗo o waynori galle maɓɓe. Hankkadi ko ɗo gurdam hakkude makko e bam makko haaɗi. Haaɗi noon e wonde e yamirore ɓen. Hankkadi heddi ko yamirore gorko goɗɗo mo addana o, ko on to muɗum hankkadi gurdam makko fayi. O ɗon e jinnaɓe mum koreji mum. Ko toon debbo hankkadi mi faati, ene yurmini no feewi bandiraɓe tedduɓe sehilaɓe. Oɗon debbo ɗo jibina, ɗo muyni, ɗo wonde yummum e bamum, ɗo fagga ha ɗo yonti, ɗo timmi ɗo, ko ɗon yaltinte galle rokkoye gorko goɗɗo. Baba heddo so alano ɓiɗɗo gorko, ɓiɗɗo o yeehi wonta artu. So wona o defi toon saaha saaha longel o addani ɓe, walla saaha saaha ɓe jiiɗi wuppanede o arani ɓe, walla saaha saaha o yiɗi salminde ɓe, gorko rokki ɓe ngari. Ewa hankkadi ɓiɗɗo o kam wayno tan ko ɓiɗɗo jaaɗo, ko ɓoccitiɗo, ko ɗum waɗi debbo ene yurmini, ko ɗum waɗi Allah rokki debbo o teddugal ngal ganduɗa goto men fof ne foti tinnade hen. Anda ko addana ko, ko rokka ko, rokka ko hunde tinde, ko hunde moƴƴere, rokka ko wonki, wonki e tidde. Caggal nde ne hanoɗa ha mawni, an a hawrani e coofe, a hawrani e jagol dow wuro, a hawrani e bojji, a hawrani e ɓornide comci e lootede, a hawrani e jangguinede, kawɗa tan kone timmi, ene ɓendi, aɗa addana ɗum bandiraɓe, ɓeɗon rokku ɗum, hoto yejjit ɗumen, kadi hoto yejjit teddugal ngal mbaɗanoɗa, ko ɗum waɗi ko heewi e yimɓe so tawi dewle ngari hakkude men, ene keewi bonnodirde, ɓe ƴettodira, ɓe ɓorodira, kono mi yejjiti teddugal gandinagal ngal. Neɗɗo noon hoto yejjit teddugal, wonno mo anda teddugal, kañum anda hay hunde. Debbo so yeehi hepti o to banggue, yewede wonta e o ga ene galle, kono ɓe pokkiti ɓe jeehi, debbo joftoyi, ɓurɓe takkade mo, jaade makko, ha hiiri, gorko kañum ne wonɗo hiiri, debbo wayle, ɓorne comci daneji goɗɗi, kañum ne ko ɗiɗon ɓortata. Dimi makko ɗi ɓaleji ɗi, en ƴefte mofte. Ñeeño walla dambo o wonde ɗon e makko ha galle, ha hiira, ha gandi goto fof ne sottoro seesa, seesa ne hoota, ha nde gorko arto e nder jamma, o tawa ɗum ɗon, o salmina ɗum, wiya, "Aha, joom suudu ma nani, kalima Allah ɓinguel ngel gaddanɗa ko kuccukulel koye." Waaw seesa, tin, muñ, e kalima Allah, yumum bamum ne calminma. Ɗum noon woni hankkandi ne o yeehi suudu, galle fof naatti, suudu fof, galle o fof ko wonno ɗon fof, goto fof yeehi, ewa cuuɗi uddama, kono hay goto ɗanaki, sabu goto fof ne jogui miijo to banggue yumma to, to banggue baba to, holko jogori kewde e ndu ɗo suudu. Yiyate cukalel ngel ko cukalel, walla ko manguel. Yiyate gorko o ne ko gorko, walla wona gorko koye, sabu toñoɓe ne hen, ene ngara ene kuba gorko o, ronka wonde gorko. Toñoɓe ne hen, ne kuba debbo o, wona kañum ne kadi mo wawa yettede. E ɗum ɗon fof ne hen, hankkadi goƴaji kewɗi nan ɗon. Ɓurɓe jeyde ɓe kam ɗanata. Mbaldata koye caɗele, hayso uddi cuuɗi gona ɗaniɓe, mbaldi koye miijoji. Ewa, to banggue rewɓe to, banggue jinnaɓe worɓe to, e banggue jinnaɓe rewɓe fof, ko ɗen caɗele ngoni ɗon. Holto jaam andete tan fini e galle he, so tawi yeehi ha wendogo, ɗo wendogo ɗo gorko dogata ene yalta ene rento ene jooɗi o banggue goɗɗo ɗo. Eyyi, ko ɗon noon. Nana mbaggu, wona nana fetel fella. Ganda, aha, jaam koye waali o to galle. Yummiraɓe ɓe mbeyto, belto, woni yummum debbo. e yummiraaɓe e gorko o kadi bannge mumen kañum ene mbelto, nganndi ɓiyumen woni gorko jaggaaka. Eyyi, ɗum ɗon woni hankadi oɗon ñalawma woni ñalawma belɗo. Succès ari e ngal ɗon dewgal. Ngal ɗon dewgal ne kadi woni malangal, sabu ɓiɗɗo debbo o hersaani, rewaani sagataaɓe, rewaani surgaaji, rewaani tanngal, rewaani boomi, rewaani hawro e am to, rewaani nda mbuuɗu nan, nda mbuuɗu 10 nan, rewaani ñeeño mbiyo mo yaar kawra ga e ne kaare kaay. Jaggi cagataagal ma, jaggi neɗɗaagal ma, a jaggi cukaagu ma haa a timmini. O to ne gorko ne Allah walli ɗum, tooñoɓe hay so tooñi, Allah walli ɗum ngoraagu mum timmi. Eyyi, kañum kadi yettiima, joom suudu mum weltiima. So tawii ene yalta, adi ko beltiiɗo, heewi waɗde ɗoon ko wayno ɓoodde kaŋŋe, walla wooda ko woppi ɗoon e haalis, wona jeenaare suka debbo, wooda kadi ko fodani ɗum. Ɗum woni so weeti, so waajiɓe ngari ndawi, ñeeño o dawi, hankadi ɓe ngannda kamɓe fof ɓe njetti Allah, debbo o dañi sago mum, kamɓe ne kadi ɓe dañi sago maɓɓe. Eywa, dammbooɓe e heddiiɓe fof kañum en ngari, ene njogii mbelwetto mawɗo, sabu hankadi mo ndeeni o, mo ndammbi o, eywa, hankadi ɓe nganndi kañum ne ko cukalel hersinaani ɓe. Hersinaani wuro ngo, hersinaani leñol mum, hersinaani leñol gorko. Eyyi, ɗo noon hankadi ne, dammborde ndu ɓeydo welde, tikkere alaa, e ñuumbaali ngalaa. Hankadi ne gooto fof, dokkaaɗo fof ne waawi ñaamde ngaari, sabu ko weltaare wonande en e ɗiin sahaaji. Ko noon wonnoo nguurndam ɗam joginoɗen ngal ɗoon dewgal. Ɗum noon kadi wota poen noon, banndiraaɓe tedduɓe sehilaaɓe, haade men jokkude e rogere ɗimmere nde, mbeɗen mbaawa timminde. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe sehilaaɓe, onon nganndi ko nii wonnoo nguurndam meɗen. On sahaa noon so weeti hankadi naange fuɗi, eywa, hankadi huunde fof ara, gay kirse ga, banndiraaɓe njooɗo, eywa, kañum hankadi ne njooɗoɗe ɗo, keɓe ga nayo ɓe suudu kaari, kaari toppitde e ɓe ga. Kono noon ko noon kadi wano toon no hanki ni to galle debbo to, sabu debbo o so tawi ɓee ɗo kirsi hannde, ɓe kirsata ko jannga, kono kadi to ene kamɓe ne ɓe mbaɗino walima maɓɓe gila no hanki ni, yimɓe ñaami, njari, tew sakkaama, eyyi, kono toon sakkaama tan ko sabu debbo ko joftowo. Kono ko jofto toon ko fof koye sokla ɓe ngoni, hay so ɓe mbaɗi toon gay keewɗi, ɓe mbeltaaki taw, sabu gorko haa yetta galle bammum, galle joom galle mum, ɓe nganndaani kadi ko debbo o suuɗi e hoore mum. Hankadi kala ko mbaawi waɗde to kañum koko aayi tan. Ko ma ga ene ara, haa ga ene ñalawma o udditoro no moƴƴi, naange jalba no feewi. Ewa, hankadi ne, annde oɗon ñalawma hankadi woni belɗo. Jooni hankadi heddo arɓe ɓe, ɓe ne ndoondi, ɓe ne ngarde askinooɓe mumen, ɓe ne ngari ne ɓoorni comci mumen, hankadi ne sehilaaɓe, giƴiraaɓe, fuuɗiiɓe, groupe on, groupe on, sagataaɓe worɓe. Ewa, on sahaa baasuuji ngalaa, wonnoo ko caale walla leɗɗe mawɗe waɗee ɗoon. E kono en ngalaano ko wiyetee baasuuji. Illa noon to bannge Mauritanie to, ɓeen kam ne mbaawi jogaade tillisaaji, ene mbaawnoo waɗde ɗum, kono e sahaaji jamanuuji baabiraaɓe meɗen wonaa noon waanoo. Mais on kandi ne, ɓe nawe suudu kaari, ɓe nawe galle kaari, ɓe nawe suudu kaari, ɓe nawe galle kaari. Kono fof ko arɓe yannge. Gooto fof hankandi ne ko beltiiɗo, ko beytiiɗo, wayruɓe yiindirde njiindira, wayruɓe nandirde nanondira ñande heen. Kadi wona dakamme moƴƴo, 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 moƴƴo. Ko nii wonnoo dewle meɗen ndeen. O tawi yannge nge waɗaama, tewo seernaaɓe ngari nduwiima, kadi woodi ko sakka yehi, ewa hankadi e bottaaji wuro, e bottaaji galle fof ngadda. Suudu ɗo woni fof, nawane kosam mum, woni tufam, nawane lahal muɗum, e on sahaa kadi ataaya wonaa keewɗo, e woodi ko kafe e mburu, hay ɗum ne ko subakaaji ɗi, e ko tufameeji keewɗi keewi waɗeede, walla kodde gawri en, dakkaaɗe en, haɗɓe liiliiɓe ɓe laamaade, walla caakriiji, e hankadi walla ñiheeje liɗɗi baɗɗi liɗɗi moƴƴi, e gooto fof defa no moƴƴi, walla kadi jogiiɓe jiidaɓe, kañum en mbaɗa hay sano ko wayno dammuwol, sabu hoɓɓe nan toon, hankadi leyɗe nden ne jolne, ƴeeŋne, jolne, ƴeeŋne, a ƴeewe ndi ñiiri, ƴeewe oɗo, ndiɗo ñiiri tew, ƴeewe gooto fof tan ko jolnu ƴeeŋ tan, mo alaa haqqille fof mbaɗon Abdoul Aziz Kane ni, so tawi ari ɗoon, no hootirta koyɗe muɗum, sabu aybude e yiɗde ñaamde. Eyi, ko noon noon ɓe ngoorirta haa hiira, hankadi wooda heen yaaɓe, woni hilifaaɓe mawɓe kam e rewɓe mawɓe, umminooɓe e gure mumen, arduɓe tan nootitaade oɗon ñalawma, kañum en koota heddo sukaaɓe ɓe keddo ɗo nder wuro he. Ko noon ɓe ngonirta haa timma balɗe tati. Won heen ene ndambo balɗe tati, won heen ndambo balɗe jeeɗiɗi, won heen lewru, won heen hitaande. Ɗum noon no galleeji mbaadi tan. E kono noon so dammitorgol ngol ari, rewɓe e giƴiraaɓe ɓe ndenndi comci debbo o e comci galle o e comci gorko o fof njaha. njaha nguppoya ɗum. So maayo wonno nguppoya maayo, so boyli ngonno njaha nguppoya boyli, kono wona e galle wuppete. Ɓe ƴefta wudere makko ranere nde o joginoo nde, nde ngannduɗaa ƴiiƴam ne yante e muɗum, njaafoɗon noppi mon, ɗaccunan mi haqqe banndiraaɓe, e ɓe ngona wiide oɗo rewaani tanngal, ɓe mbeyna wudere nde oɗo rewaani biskit. Ewa, ñeeño maɓɓe, rewa maɓɓe, joom fetel o rewi heen ne fella. Ewa, gawlo o ne askina. E ko noon heewi waɗeede. Haa joom en ngarta. So tawii ngarti, mbaɗane gosi mumen. Ewa, gosi o ne kadi gorko o wara dammol, ɓe ñaama, ɓe njara, sehilaaɓe fof ngarta. E tawa noon balle ngariino, kono kadi dokke ngiwiino. Ñeeñɓe ɓe ndokkaama, almudɓe ɓe ndokkaama, coolooji ɗi ndokkaama, jegereɓe ɓe ndokkaama. A nani, hankadi ñeeñɓe wuro gooto fof rokkaama, e comci limaama, hankadi to ɓe seedi ko ndokke ɗo, jagguɗo, jagguɗo, lawɓe en, hankadi ne maabuɓe en, hankadi gooto fof mo ngannduɗaa ne jogii hinnde ene waawi dañde heen. Won noon ndeen, ko noon wonnoo aada, e haalaa ko neɗɗo ɓuri neɗɗo, e kono waɗirtee ko haa joomum kadi mbeltoo annde ko ene ndenndi jamma o, sabu kala dokkaaɗo ene wutte, walla kala dokkaaɗo ene wudere, walla kala dokkaaɗo ene saabunde, walla kala dokkaaɗo ene busat, mbiyata ko yo Allah feewnu ngal dewgal. Ɗo dewle nde wona fof yo ngar rewɗo, min nduwanii mo ngel ɗo cukalel, walla ko cukalel moƴƴel nehdi, walla ko gorko sagata. Oon sahaa noon so tawii ɗum waɗii, no mbiɗen o to suka gorko, gonnooɗo sehil makko o, eyo, kañum ne ummoo galle mumen, arda e giƴi men. Ñande wiya suka debbo o rewi laawol, rewaani tanngal, kikiiɗe muɗum kanko ne o ara ɗoon. So ari on wonde sehil makko, o bismee, o joƴƴinee. So tawii o joƴƴinaama, banndiraaɓe manta mo, tinnaare makko. Kanko ne kadi gorko ara salmina mo, o ittine wutte makko, o ittine kaala makko, o ittine paɗe makko ƴiikooje. A nani kanko ne ko noon o heewno waɗaneede e ɗiɗon zamanuuji. Ittata noon ko nokku fof ne waɗi no waɗirtee. Bannge dewle ko kaalmi ɗo tan, koko nganndu-mi walla ko ciftormi heen seeɗa, hay sinno won heen ko majji. Heddiiɓe kañum en eɗen nganndi so tawii debbo o arii, eywa, kañum en mbiseteno. To debbo o leloto, ƴefte wudere faye dow maɓɓe, ene werle gawri, ɓe mbicci e ndiyam, ene wiyee koondi. Oɗon nganndi ɗum ɗon fof ene woni nokkuuji jaaruɗi noon, e nokku fof e sahaa mum, kono noon ngol ɗo laawol ngol ƴeftumi ko ngol nganndumi, walla ngol ɓurmi teskaade, walla ngol paammi tan. Hay to koondi to, so mi yiɗi haalde toon jooni, mi anndaa no koondi waɗirtee, mi yii kono mi waawaani faamde ko addi ɗum, ene wonirta no debbo e gorko o lelorto e nokku gooto haa wudere nde faye dow maɓɓe, haa no ɓe mbiccirte, e ɗum ɗon waawa seernude ɗum, kono kadi ko huunde wonde ene gasa nanoyooɓe ɗee ɗo jeewte fof, ma gooto heen fof kadi addu ballal mum e ɗum ɗo henna, so tawii welaama, ene waawi winndude haalana mi, kadi min ɓeydotiro, kadi ko huunde tan nde ngannduɗaa ko enen ndenndi ɗum ɗoon. So tawii noon hankadi yimɓe fof caakiima, heddiima ɗoon debbo e nder galle, heddiima ɗoon mo wondi o, ewa woni dammboowo mo, hade mum ɗacciteede. Ewa wona ɗoon kadi kañum hay sano balɗe 3 haa balɗe 4, haw tiiɗta seeɗa. Jooni noon wiyee omo foti yahde galle yumma makko en, omo yaha o mooroyo. So tawii o mooroyiima kadi wooda ɓe o yaadi, so o yaadi mum o mooriima haw arti, hankadi ne oon sahaa kadi debbo yaltinta yeeso mum, debbo waɗi ko ɓurtungal. E gorko o hade mum yiide ɗum ma ñoorta yeeso ngo, wooda ko yoɓi. E giƴiraaɓe kala jiiɗɗo yiide yeeso debbo ngo ma itta ɓurtugal ngal, esiraaɓe ɓe ma ngitta ɓurtugal ngal, nde mbaawa yiindirde. Ete kadi wonaa gooto fof yiyata yeeso makko, kadi oon sahaa ne kadi ɓe ñaamta e esiraaɓe. E gooto fof ene hersa ñaamde esiraaɓe, esiraaɓe kadi ene hersa ñaamde e yeeso banndum, e yeeso debbo o. Ko nii noon wonirnoo e ɗiɗon zamanuuji. Tawi dewgal yawti, hankadi dammbitoori arti, debbo yalti, hankadi heɓti hakkunde galle. Banndiraaɓe tedduɓe, sehilaaɓe, ko ɗoon ne kadi njogorɗen artude ɗo jooni, kaalen no debbo o wonirta e nder galle he, e no woniri e nder galle he. Oon sahaa timminen yeewtere nde, kadi inchallah taala ma wood ko ɓeydirtoɗen so Allah jaɓi. Oɗon ɗaccanami haaɗi Kokoriko International e dow innde musidɗo mooɗon Yaya Alpha Dia, kadi ari hannde waɗa noon nde ɗo yeewtere. On calminaama, on njuuraama. Ewa, bisimilla mooɗon e Kokoriko International. Kadi min wooda ko min pawi noon, ko ngannduɗon on mbaawi weltoraade jooni jooni, banndiraaɓe tedduɓe, sehilaaɓe. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, sehilaaɓe, so debbo hankandi ne yalti, woni yalti hankandi ne suudu, hankandi ne woni debbo galle, resaama hankandi, anndi ko desaaɗo, hollaama suudu mum, yii joom galle mum, fuɗɗiima faamde ɗum, anndondiri e sumen, ƴeekiraaɓe, banndiraaɓe, miñiraaɓe gorko ɓe o anndunoo, walla so anndaano kadi o anndine, hoddiiɓe, wooɓe galle o, no galle o no wuurdi, no ñaamrata, no yardata, hankadi heddo o holle, o rokke hiraande makko. Hiraande nde noon firtaani ko hiraande tan kanko jogori arditaade, alaa, hiraande toujours he woni koye junngo baaba walla junngo neene.